الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فصل فصل هوني فصل بو إن سنديتام غوين هالا تشاليكا بيتامي كوارغو mana ko bolwantenno sali kam en bolwani gaji binoji ngiwam dume waji binta ngiwam do bi adama o en bolwani dum do waddi faslun kam o yidi go hala tammi ka wargo do ka fere ha be kam bolwanten sali dum hala kesa kan jo yi fara'idul ghusli farillaji ngiwam ulimtani en di ko woni farilla bo dum jus'u nder ko huwete majum to goddo acci dum kugal mako timmiditta bal kugal mako wala mambi nder di o tammi limtu goro kam goto nder maji to acci ko ngiwida ngiwam maman dan wala ko wadi ngam dum farilla to dole dum tawe kadi o limti farillaji man o wi fugahaa bo mbi'a ma yusabu fa'iluhu imtithalan wa yu'aqabu tarikuhu mana o yeddi Allah dum kugal to a huwingal keba mbar jari e to a accingal bo a jangititte do Allah nangirte be a acci wajibi be farilla mana man gotel to dum duyeji ngoni farillaji ngiwam o wi aranol maji kam anniyatu kabbuki anniya aranol farillaji ngiwam habbugo anniya ko woni habbugo anniya bo kanjum woni nufago nder bernde o kugal bernde bernde don mari kuude mum terde bo don mari kuude mum e ko ata kugal bernde be kuuna terde da to ni kam moy bulutta no kure mudum nu foda ha nder bernde ma anniya bangtugo yewre maunde ta ngiwodan ngiwam janaba to dum debbo yi am hayla ma ko taibo o nu fo anniya bangtugo yewre maunde non to debbo besnudo bo to do kanjum woni habbugo anniya goɗɗo wolwan anniya be demgal la modi ɓe mbi wala haaje anniya kam mahalluhal qalb nokku muɗum kam ha ɓernde to a wolwi kam ɓe mbiyata anniya ɗo ka lafasu inde majum na ayi se cenditen hakkunde lafasu be anniya kanjum annabijo wi innamal a'malu binniyat kuɗen cahoro be anniyaji to wondo a haɓɓay anniya ha ɓernde ko mboluɗa be ɗemgal ha Allah kam kugal man yahay innamal a'malu binniyat kuɗe ɗo cahoro be anniyaji anniya kan sendata kuɗe ɓiɓɓe adama en oɗo huwa kugal o heɓa reeta o bo huwa kugal heɓa kugal timmidingal o bo huwa kugal hakke o mari ɗume sendiɓe ɓe fuu ɓe kuwi ko sendiɓe kam anniya moy fuu ko nufi ha ɓernde muɗum o waɗi ngam Allah o riya nasti amma o haɓi o itti riya majum mbarjari usto o bo kugal man diga fuɗɗama ha feŋma na ngam Allah o waɗi nga ha ɓe manamo kana sai hakke ɓe daroɓe tato ɓe njuula amma o mara mbar jaari ngakkisindi o mara mbar jaari timmidindi o bo hakke anniya tan sendiɓe to anniya ɗo nufa e muɗum nder ɓernde yimɓe juurɗo cahlo haala anniya goɗɗo wiyami ha mi huuwi kuugal amma mi yejjiti mi waɗa anniya ka yeefi noy noyi ha kuuwa kuugal diga koyɗa sakkanma malli tasawo ma ñeɗɗa ndiyam njaaɗa ngiiwiɗa nina anniya ka haɓɓi timmi mallina noon to anniya kam nder ɓernde goɗɗo nu fo anniya ɓantugo yewre mawde haala timmi ɗo woni aran nder farillaji ngiwam ɗiɗabol majum o wi anniya man bo inda shuru'i wakkati nastuki wakkati puɗɗata ngiwam man ɗo nden kaɓɓata anniya ko mbiyeten kam en tongata ɗum to wondo mi haɓɓi anniya mi hoo'i ndiyam mi yaari mi suglorake be goɗɗum feere mi lorake mi yahi mi tawoy ndiyam am go ha ɓaawo suudu mi yiwake to baka jawmilaadar wi kam o yiɗi wigo he'ata wakkati puɗɗata ngiwam ɗon kaɓɓata anniya a wari a jooɗake itti limce ma a jo'ini sera a hoyi ndiyam ha ndufa ha ɗo kaɓɓata anniya o wima inda suruyi wakkati nastugo wakkati nastata nder kuugal ngal kuwata man ɗon mbiyen kay anniya ka he'an ko gabla man bo wala muskila na se hurfindira kanjum tawto bana babol julde bo wi
muqaranatu ha li takbirati lihram na noon o wiina anniya man se hursidiraɓe habbirago har ñorgol almuhim enen kam ko mbiyeten kam anniya kam tawe o kaɓɓunoɗo anniya anniya ɓantugo yewre mawde he ani mowa majum ɗo woni aranol nder farillaji ɓawɗon o wi wal fawru e jawɗaki yawɗago bo kañum bo nder farillaji ha ngiwam majum ɗumeni fawru nam ha ɗo kana dalku inde man je mbiɗa ɗo kana dalku alfawruka kanjum ha defte malikia mbiya wa huwa almuwalatu kanjum on tokkidirgo enayi goɗɗo waɗata o respectata charɗiwol ngol ɗo no ɗum warata kam goɗɗo on o fuɗɗa yiwago o siftora woodi a sike hunde am ɗon ɗo kaza ɗo tande wonno o darna ngiwam man o wurto o dilla o yaha to ɗum debbo accino sikare maako o nani ɗo hukka ma o yaha o lowa ndiyam o loro hidde ko o loro ɗo o tawa jungo je o looti ɗo kanngo kam ngo wutti naayi alfawru kam waɗaaki ngam min giɗi to a jooɗake jooɗoɗa babal gootal kuwa ko kuwata man timmina ɗon e ɗon to ɗum ngiwam ma timmina to ɗum nanngar ɗam bo timmina ɗam se place ta cukloroɗa be goɗɗum puɗɗa nanngugo malli yiwaago ndarna jaha ngaɗa haaje feere loroɗa hidde ko loroɗa ɗo tawa terɗe ma goɗɗe feere wutti ɓe njiɗi wiigo ma to a waɗi noon ni ngiwam ma wonnake ngam alfawru tawaka haa ɗon allahumma se to larura waɗi jotta ka ndiyam ɗam giwrotoɗa man ɗo ɗam derake ɗam rufi ɗo kana larura waɗi kadi kana larura tema to ko noon man ma mbiyen goɗɗo fuɗɗita dalila man bo o wi ngam kuugal annabiyu sallallahu alahi wa sallam ha annabijo yiwoto ɗo o meeɗay taytaynugo ngiwam maako to o nastini o yiwo timmina o wurto ala taytaynugo ɗo holli en ɗum kañum bo ɗum farilla nder farillaji tataɓol majum o wi waddalku gigguki ko woni yiggugo bo aɗo rufa ndiyam aɗo yigga ni ka o yiɗi wiigo to a hoo'i ndiyam noon a rufi dow tergal na ko mbiɗen ko mara haaji ha ngiwam kam ɓanduma pat huɓidina ndiyam na ɗon na goɗɗo feere wiya to min kam yaha mi nasta nder maayo nini mi sukkino mi wurto mi yiwake ko jamuladar yiɗi wiigo ka he'atamo ngam ko o sukkinake bo sei latto oɗo yigga kam mudgo nder ndiyam tan he'ata se oɗo yigga ɗo o yiɗi wiigo haa ɗo bo ɗoman en mbolwani ɗum ha baabuwol na ngarɗam nayaɓol nder farillaji ndiyam wal umumu kuɓidinki se ɓanndu pat huuɓa ɓe ndiyam to woodi ha goɗɗo acci ndiyam memayi ni ngiwam maako timmidayi ngiwam maako man nakkata waɗi ha maajam aleykum salam o bitali ɗo ngiwam man ɗam he'antamo to ɗoni nayi ɗo farillaji ngiwam aranol man haɓɓugo anniya ɗiɗaɓol majum yawɗago tataɓol majum yiggugo nayaɓol man huɓidingo to ngiwam bo en kolli ngiwam kam saɗay ngiwam kam saɗay amma ngiwam ɗon geɓe ɗiɗi woodi ngiwam sunnajam kanjum woni goɗɗo yiworo ba annabijo yiwori ha ngiwam man nagarɗam wonan ɗume artata ɗume tokkitinta ba deidei no cifiɗen ɗo ngiwam laatiɗam sunniɗinaɗam e woodi ngiwam bo ke'ojam ɗo kam ko annabijo waɗɗo ɗi pat a respectata ɗi an kam ko a ndiyam njaha nasta ndufa dow ɓanduma a gigga ɓanduma pat heɓa ndiyam tan a yiwake ɗam he'anima a senake to ɗum janaba to ɗum ngiwam hayla to ngiwam ɓesgu fuu he'anima ɗi kam ko ɓuri kam ɓi adama yiwo ngiwam ɓuran ɗam timmiditɗam ngam o heɓora mbar jaari be ko waɗata majum wa sunanuhu sunnaji ngiwam bo ɓalli cuy ɓalli cuy aɗo kana on ɗiɗo noon kanam nanayi ɓesdana cuy wa sunanuhu sunnaji ngiwam bo gaslul yadaini lotki juuɗe ilal kuwayni ha kuuje kal wudu'i bana ngarɗam kal kal goɗɗo to wari ha o fuɗɗa ngiwam to ngiwam sunnajam o waɗata kam mbiɗen to o wari ɗo o arta o loota nokkure coɓe al awra maako ɓe ko heddanta al awra ɓawɗon o loota juuɗe maako ha kuuje ɓawɗon o tokkitina kadi ba deidei no cifiɗen no ha ko saligo o wi lotgo juuɗe ha kuuje ha ɗo ha fuɗɗam ngiwam man ɗo
kanjum man wadgo ɗum man ɗo ɗum sunna, bana haa nagarɗam kalkan a mbiɗen haa nagarɗam bo noon goɗɗo wari haa o nannga o loota juuɗe maako haa kuuje diga o siwa sulkugo juuɗe maako nder kaakel. Nder sunnaaji man o wii wal matmadatu gusɓaaki wal istinshaaqu e sorkinaaki wal istinsaaru e fiftuki wa ngaslu e lootki simaahil udnayni burɗe noppi. Goɗɗo loota burɗe noppi ɗo ka goɗɗo loowa ndiyam haa maaji, nana loowgo ndiyam haa maaji. Goɗɗo sofna junngo muɗum loowa junngo man nder noppi. Loowgo ndiyam haa noppi kam nyawnan alinaa noon. Foti goɗɗo to loowa ndiyam haa noppi kam foti noppi man ngaɗa borɗe fuu. To ɓe umray goɗɗo lootgo noppi, amma o sofna junngo maako o loowa junngo man haa nder burɗe noppi ɗo. O wii wahiya, to anndaa ko wiyete simaahil usnayni bo wahiya kanjum woni a fukbatu wurde addaahilatu nastunde firra'si nder hoore. Goɗɗo feere foti wiya en o anndaa ɗume won noppi, kanjum jomulaa dartindini ko on noppi kam ɗum wurde nastunde haa nder hoore, kayre woni noppi. Wa amma sahfatul uduni, amma sera laral noppi ɗo, fa yajibu ɗo waji bo ngaslu dahiriya lotko bango ɗum maaji wa batiniya e cuuɗi ɗum maaji. Ndaa ɗo laral noppi, ɗo laral noppi ɗo cuuɗi ɗum ma ndaa nder ɗo, nder ɗo kañum kam waajibi sey ndiyam meema ɗum ɓe yaasi bo ndaa ɗo bangu ɗum. Amma subbatul usnayni ɗo kam wurde ndeeman o wolwanta o kam naa sey loowa ndiyam, cofna juuɗe ma ngaɗa ni ni o wi. A timmi. والله تعالى أعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.